Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbadi ɗiraɓe daroɓe suudu DBS on jaɓɓama ha wakkatire hetande gam sakan gon kubaruji e ɗemgal fulfulde yelamon fu mawɗon on ɗo sutidi ɗo mbadi dow jam. Hande en ɗon wato apnde en mbiyata wato nogas e nayi lewru bowte hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeetati ɗo e ɗon majum en jahan wato kubarol meɗen aranol nder berniol yahunde gam jentago wato hoorejo konngol laamu lesdi Cameroun Issa Ciroma Bakary o wurtake gam waddugo wato kubaruji gaddaɗi ibgo e hoorejo lesdi ndin. Pamen ma Issa Ciroma Bakary hawri jeyndiyanke en hawrugo jeyndiyanke en majum dede hange wanginangoɓe dabareji ɗi mo ɓangare wodani Paul Biya waddi hakko larani wato yofugo ɓenɗon wato ɓe nanganoɓe hakko larani wato dede caɗele ɗiɗi keɓaɗe ha jihaji ɗiɗi wato en mbiya wato e leddi Bamenda be leddi Boya. Kadi ɗo majum ɗum dabare ndeyere on wato jagorɗo waɗi kadi wigo makko kanko Issa Ciroma ɗum dabare on nde waddugo hande de'ende e tabbitingo jonde jaam e nonnon bo ƴonitago wato ɓenɗon tammiɓe yofego e nonnon ɓeɗo hoosi wato dede yakeji mabɓe ha yofugo ɓenɗon man e nonnon ɓen man bo to ɓe jofama ɓe gona wato dow hakkiloji de'utuɗɗi e nonnon bo ɓe mballa ha wato waddugo jonde jaam e de'ende nder lesdi Cameroun. Kadi ɗo majum ɗum hunde on tilimde wigo makko mo ɓangare wodani hoosi anniyaji dow muɗum ngam majum jonde jaam on woni ko ɗumejum ha lesdi Cameroun ɗo ɓeɗon gela dede kubaruji ɗi ɓe gaddi ɗin ɗon ɗi pamete e kala ha ɓenɗon nangaɓe woni fu bo to ɓe jofeteɓe ɓe tammi yofego banno hani. Ha fayne ndo tokkitini kubaruji meɗen ɗo man en bolwan haala yaha warta ko wiyete min transport kadi ɓe bangini wato dabare wonde feere hesere kadi nden ɗon dabare ko larani wato CGV bana wirete kadi ɗo majum ɗum dabare ɗe karallaje kese gam hoytinango himɓe haade ko larani yakeji yaha warta. Pamen ma CGV bana no wirete ɗo majum ɗum wato dabare wanginande hesere on wadda ha nokkure ndeɗo ɗo kadi nden ɗon dabare wanginande waddama gam ha wato watugo dede ko wiyete systéme électronique banno wirete nder lesdi Cameroun. Ɗo majum ɗum tammi hokkugo dede yakeji ɗuɗɓe ha horoɓe ha ko larani lesdi Cameroun ko larani jahale wato motaji yaha warta. Ɗum majum ɗum ɗo ƴama wato dalno gas goɗɗo waɗa ɗum to waɗi bana ɗo wi'a haɗɗoni e kani e kani saba kankon wato latti wato hoorejo ha dede fedde nden ɗon ko larani dede dabare waɗande ndeɗo ɗo wigo mako ɗum hoytinanan kala ko ɓe en fu wato hande larugo sorité national to ɗon mari haje larugo yi'an nonnon syndicat national to ɗon mari haje larugo nonnon e kala Camerouneɓe wato ha woni fu hakko larani haala yakeji motaji ko nandi e yaha warta to ɓe sakkini wato hande ha dede giɗɗe mabɓe ha dabareji gaɗaɗi ɗoni ɓe tammi wato yigo dede jaharle majum no woni wigo mako fahinta fodde ko ɓe ƴonitano wato jeyndiyanken ɓe bolwa hakko larani kuje ɗeɗo ɗo ɓe bolwi haala wato ustugo wato ko wiyete wato hande do'e motaji nder lesdi Cameroun. Kadi Babone Divine o wolwi hako larani dede yakeji wato yaha warta ɗum majum ɗum ballal e ɗoftugo wato lesɗe meɗen ha ko tammi warugo ko wiyete be karallaje ma ande kese. Ha faynen do tokkitini kubaruji meɗen ɗo majum en bolwan ha dede ko larani yakeji wato anor kadi anor waɗi jonde muɗum jonde nden ɗon wato nde tabbitingo dede juɓɓudidi ɓe heti wato ko watta duuɓi ɗiɗi andama bo kamɓe ɓeɗo suklani ɓurna fu nastugo kuje e wurtago kuje wato lesdi Cameroun. Pamen ma anor waɗi jonde muɗum nden ɗon jonde tilimde tininde wato ga 16 ha yago 17 wato lewru 11 hitande ujune ɗiɗi e 17 ɗo andama daga hitande ujune ɗiɗi e jeego ɓe kosino anniyaji duɗɗi kadi haɗɗon man ha jole mabɓe ɓe gaɗi ha jonde nde ɓe ganno ha Douala ɓe hoosi wato dede anniyaji wadgo dabareji haala wato horugo dede kuje gaddeteɗe e nonnon fodde kuje dilla ɗum majum ɓe fedde wato horore wato yakeji ɗin ɗon kadi nden ɗon fedde nde wartiri wato dede ko nde waɗi nde nder duuɓi ɗiɗi wigo maɓɓe ha nokkure ndeɗo ɗo kadi ɓe hori dede ko watta non majum wigo makko kanko Luc Claude Mamba o wolwi kuje ɗuɗɗe masinta ha dede ko larani dede ko ɓe ganno nder duuɓi ɗiɗi saɗirmaji ɗuɗɗi ɓe giidi ngam bo hande ɓe gaddana himɓe kuje kolaɗe e nonon kuje to wurtoto bo tawa ɗum kuje kolaɗe ngam man ɓe kokka himɓe ɗereji wato kolaɗi kadi ɗum fu majum hawtade be wallitiraɓe maɓɓe wonɓe yaasi leddi e ko nandi e muɗum kadi ɗum majum ɗum holli ɗum waddi bote muɗum ha nder duuɓi ɗiɗi ɗin ɗon kadi hitande warande bo ɗum sappi ɗum tammi wato waɗugo rida ko nandi be kuuɗe ɗen ɗon ngam ɓosingo nguure ɓiɓɓe lesɗe Afrika e nonnon lesdi
Cameroon. Ha faynen do tokkitini kubaruji meden do majum en gartan der berniwol Douala wato Douala tataɓa wadi jonde wato no gase goore lewru ndudo do ngam hetugo hande larade de cede de be tammi hurgo hutande ujune didi e sappo e jeenay kadi hawtade be Théophile Kouamouo bana no be wirata kanko ardido wato jiha Douala tataɓa pamen mo bengol do derewol be taweki mako kanko Théophile Kouamouo be ngadi wato dede hande jonde hadoni den don jonde wato ha falde Douala tataɓa kadi ko watta cede milliard ɗiɗi en biya e temedde jeetati e capanɗe nayi e nayi million on tammi wato hutinirego ha dede ko be wadi ha nokkure ndedo do kadi do majum dum falde wato Douala tatabre on tammi wato hutinirgo wato be cede den don kadi dede ko wi'a hadoni fodde ko dede ko be kurata be kuwan hande kuje laabi e ko nandi e majum kanyum woni aranum ha wigo mako kanko Théophile kadi baawo don tawado ha nokkure ndedo wietedo wato préfet Furi Joseph Bertrand o wolwi kanko bo hande dede ko tinare mabbe be ngadi ha dede ko larani ko be ngadi dum majum wigo mako kanko Joseph Bertrand Maché o hokkiki wato holare mako hadede ko be tammi huugo majum dum latto wato dum jubbudi mbondi wallori hande yakeji dede falde Douala tataɓa e non bo be keba be keptita cede de be keti majum dede no hani ngam be kuwa kuude mabbe do lawol ngam yarugo yakeji din yeso ha falde Douala tatabre. Ha faynen do tokkiti dereji meden do majum en dilliran wato Bamenda hander Bamenda be ngadi wato jonde tilinde jonde de don de saggitama wato be PNDP kadi do majum dum wallugo wato ardibe palle ko wiete maire en Bamenda arana didaba e tataɓa pamen be goldo derewol jonde mappindire wadama ha nder berniwol Bamenda den don jonde wadama ngam larugo hande dabareji kesi e non bo wallugo wato ben non maire en wato Bamenda andama be do mari sadirmaji duddi kadi ngam majum ballal PNDP to hewtake be dum lattoto dum hunde wonde kadi ngam man be wadi jonde de do dum be fuma be hawri haddo don wato conseiller en banno wirete sarwotobe ha wato palde den don non hore en wato palde majum wietebe wato maire en kadi dum falde Bamenda arana Bamenda didaba e Bamenda tataɓa on wato sappa ha nokkure ndedo do kadi hadede howugo hala haddoni ardibe PNDP en non tawtinabe haddon be bi be tammi be wallugo dede ha kuude mabbe no soggore e kambe bo be darni dede ballal mabbe gal to wallama be keba gal hewta dede ha yakeji no hani kadi do e don man hitande ujude didi e sappo e jeetati holli tinare mudum hakko larani PNDP e waddugo ballal mudum der lesdi Bamenda. Ha faynen don der Bamenda man en gurtata ko hawtade be wato warugo wato ragare lewru ha hitande ardido jiha kan Adolphe Lele l'Afrique o wadi wato jonde den don wato de saggitidgo wato luube ngam hoytinango wato himbe sodugo kuje be hoyende gondo lumo go wadama daga sappo e jeenay ha to no gas e goore lewru ndudo do pamen ma Adolphe Lele l'Afrique wadi wato hande dede ko wiete lumo ngo jeeri gondon lumo ngo udditama wato hander berniwol Bamenda himbe dudbe iwribe jihaji fere be ngari be gaddi hande kuje mabbe dede kuje de be gaddi haddon majum ngam hebugo wato hefta dede dume himbe mari haaje ko larani bulumji nyamindaji kuje kewde haddoni makabu ko nande mudum waddama kadi bendon himbe bo ba waddugo dede kujeji dindon be hoytini wato coggu majum hoytingo coggu majum hokkibe wato hande dereji seda ku e ko nande kuje godde fere kadi bawadon be dokkama dokkal tilimgal tiningal ngal be wallitirto ha kuude mabbe hawtade be kuje kutinirtede Adolphe Lele l'Afrique o yettibe be hande wadgo irida lumo ngodo en non bo do yela be naftorto hande be kuje de be dokkado ha ko tammi warugo ha ko larani demitirle mabbe. Ha faynen do tokkitini dereji meden baawdon en jahan en dara wato hande dede ko do wi'e wato julugo ngam jam koma wato wadgo du'a ngam jam dum majum dum wadama wato hander wato falde nun ha lesdi hirnage Cameroon pameno be goldo derewol e falde nun banno wira wato hawri wato moggal ummatore den don de hawri no gase goore lewru ndudo do ngam wadugo hande du'a kandon wato kubiditka wato dinaji fu kadi haddon majum himbe dina fere hosi wato wolde haddo ko larani wato catholique ko en non linjilan ko en non wato non ko larani hande julbe tawabe don be fuma be kawri do hunduko woto wigo dum wada du'a wato jonde jam e de'ende e gendal kadi be bolwi bolle kimmidinide ha nokkure ndedo do hawtade be ben don mawbe be
haykaliji e non be julurde tawabe e ƴewnitobe wato do lawol ɓosingol lawol gonga ko nandi e mudum kadi dum man dum wadama wato be ardido fedde den don Adamu Dam Joya e taweki mo ha nokkure ndedo do e non bendon be jihaji feere warbe ngam wadgo dede hande dede yakeji mudum dum sali do jambanno ngirudon do hawtade be Abe Edouard e ko nandi e mabbe be fu mabbe be ngokki haalaji mabbe dede no hani hako larani jonde jam e de'ende e gendal. Hafahin en fodde ko en mabba kubaruji meden en gartan der berniol Douala andama Madame Denis Fampoux odo wada wato kala ndeni fu ha falde Douala didapre wato dede ko wiete dadondiro ha labugo pattule kadi dum majum dum hokki fattude yere buri labugo ha der Douala didaba pamen ma fattude yere buri labugo ha der Douala didaba dum artiri lumo be wi wato marché des femmes kadi do majum dum ha falde wato Douala didaba wato fattude wato ko larani quartier Makia banano wirete kadi pattule feere hawri ha nokkure ndedo do majum dum jonde jetata pre on wato do wada ha wato wigo mako kanko Madame Denis Fampoux hawtade be hawrugo wato dudbe haddoni e ardido wato jiha kan wiete do Dr Didier Bija be fuma be jaldiri ha nokkure ndedo do ngam hokkutugo wato teddungal ngal wato labugo pattule ijjugo wato pattule godde bo be labal Madame Denis Fampoux wi fodde ko be jotto ha do dum hoyay kadi ngam majum be wallama be balle dudde odo ƴownitira bo wato bendon himbe wato hebube yakeji wato bosingo wato pattule mudum kanyumen bo be tammago hitande warande kadi fodde ko nen andama wato quartier Makia kambe on wato nyami goldo wato lawol didabolon be do nyama wato hitande salinde fu kambe nyami no konandi be majum kadi do majum andama ko watta million didi ha buri on himbe do nyama kadi do man be kokkama wato kuje de be tammi kutinirgo ha ko larani wato sebatta wato ba Douala en biya nouvelle cimetière e ko nandi e mudum kadi kuje den do be gokkabe do numa be fittan pattule den de burta labugo ngam heba wato to tammi wargo ba wigo Didier Bija ko tammi wargo bo wato pattule godde bo hosa ko nandi be dum don man kadi do man dum latti dum ƴownita do ha ko larani sewa ku der lesdi Cameroun e Douala didaba jamaje do kubaruji meden rei kikide hande on gettama on jarama on beltanama DBS TV do tokkitini shiriaji mum bako wa yeso do sedda on keban kubaruji modon wato didorji tammidi salugo hawtade englisre be françaire kadi kubi diddi ngam dalila hande nyalade no gasenay lewru ndudo do kadi do biya on ngade doy ragare hitande ngade doy fofalorna on woni wato yonki ko ma ngure jam Allah e kisale den kam won en gondon. Assalamu alaikum.